bébé Séri. Tu vois ça vraiment kay saa yi gëm dañu ko mata man. Wala ay téléphone ko. Xaalis bi te an bu ngeen ko xam ne war na biin. alors parce que awa yoti may bisu te awa yoti mi ala bisu ko mo ya hagale wanne voilà c'est ça ko tourni no mi fay dino ko tagal wi hono nayi ngara ko dagal gal kutu ke bagal so wi mo bisu gale alpuri ayuri hagile ma ada mi awatu do appartement ay damal galo sanna ano galman wawon le ma go de mala bay o sukuy ko nyamo yimbe te min wara bondo e makko on kos anam wata dum tem jokra dum wadde aduna anda sar wa sar andi mi anda dum kati ko kala do ko haali musimi se de bam ko sunni ko nyamo ko satti ko holbi do ala ko fi ko hay tara lay mo pour rewri men man tan tamma ci ko de bam manale debam ko nedda bu don ne ko debbo ne kay ala ko ma tim kon mi buru yonte o bu don ay yonte no fi ay yonte do bu don fi e joni ko satte ko na ngam na ko ngotna e joni ba e joni yak wala ya ay yakim de kono dala wera ay d'accord joni jinmi dam tan ko nyimi dam ko heway adan en fuut on budi ha may so ko ay mo men be ko gertol en wasi ko ta ko la faale may burmi te ana mudi hantak jin ko galama gondo do yeeyum tan men pawm dir sen jowdi jeya gallo garandi ken Dakar ton pour budde gonen ton sport ay sa amma bo jema ma waw fota parce que do ko ko ma woni wuli ede mo dal sikkan sa jokko ko ka jo jeey gallo jeey to Fay Kumba anyande ati sey mawdum ni jall jam tan day tampe mawdum ni galle jam nyande mawdum ni an wayre ko jam way bismillah mba bismillah ma bare ko piye ma gadduda ala mi ngollal kay maddan piye agam to huywerde on mbewba nderu ye I mbewba wondo do bara ndeyo do galle I do galle mon ala do gono do mbew mitine won do ko mintanas wadala onon biya mam mbewba bere kanko so yi nder wuro o artata so na o haba o dubda an kay wondo tan so yi jere o artata so na o dubda so yi nder wuro artata so na o dubda an kay joddata woni immobile ni walla mobile tan ada wi do en ko mo wima ya joodo o mo yaha jeere ada jodi do en tan o mo yaha jeere mo adda o mo defa ada nyam o mo yam liggoy ma sernaat an kay jotta sa wi am ni tan mbiya tan dum do Kumba min ga kala mam gono wori fa Kumba artira hakkille ma hagilam yahana nokku sa mi artira Kumba neddo tinnor I sam tinno mo dara mo da halam ma ay minen do joni ko pulaare ko tan kala ko ma hani ngani fusata dum ay nde hubere o do fondement ko kaaje wada hen I way fo wona hen sima kono kam mi halni mama kam kala dido maadi pour libandi ko cadele kono non bodidi haalande ma gedel gotel aduna ala ko ala hen kala ko jida nane aduna hen dum kam mi wodi aduna non go tinnaari woni hen e munyal kala ko kala ala ko ala e aduna ala ko wawa wadede aduna hen kono non neddo ko tinno hurmum ta mi didi dede tinno da e hoore so mi tinno e hoore ma tan mi halam ma bi tinno da dum tan garno mi halande min bode mi ya tinno de assalamu alaikum non moy maaleykum salam so wawa yaari jor I ana garno mi joddo yurna do tan mon ke jor walla jojjin ma jor ala hay ko boy jojjinde yo an deju hala ma jeray ni tan won liggéeyma pour mi ya galam est-ce que mu la ci an mona be jaatale tourner laabi ma won ko be enfant de la vie mo be jotto ko woni dem ma yatta yumu won ton ha andi bur do ha bur o saha an BBC on le ki me mana fi kala wala mi mala da wiya ni kala ko jor buri bi buri ki tebo buri ki suga wiya no anen kati futa odo ko mudani ko bon ay do so wuli ko do so metti ko do kono mo do hay so hubbi ko do ko nen
Fuuta la ko jarna ni ko fuuta ngal wiyan noon Fuuta ngannduɗaa sa yii gallo jihi Dakar a woni toon ha Allah newni e galle ma o toon cooda kadi ga galle goɗɗo aɗa to aɗa ga so taw wuli gatta ga so ɗo wuli pata toon ko ɗon wuli wi jaw payen toon kora toon ɓuri min mi wiyaɓe ɓe haaldani ɗum haydara yeey galle ma fallama jehen bon d'accord ɗum ko c'est à revoir mi ƴewa so tawi ko kalɗa ko par ce que Fuuta kam mi goppata Fuuta min kom Fuuta wiyan ya ko Fuuta annani mbin sakko mo Fuutanke no écoute mi haalama goonga ma en yew no mbiruɗani so tawi en jeeyi oɗo galle so tawi en jeehi to en mbawi dañde galle goɗɗo en même temps so saaha aduminoyi tawa mi woppata Fuuta tawa kadi ɓesgu ngu kadi mi andi kadi no woori walla debbo mo en tout cas mami ƴew ko mbiɗa ɗum wona ɓesgu yahat tan tuuta wi ɓesgu wona ɓesgu tan neɗɗo dañani neɗɗo ala balɗum so wona ɗiɗi yeey galle o jehen Dakar ɓiye ko majeur e vacciné mo wawi lijjidde hoore makko so fari lijjidma joni noon accu mo ɗo konko lijjitama sa yi tan rottay makko haqqille o jogoɗa nafde hoore makko so ho nafma a accamo o anda ko woni aduna he o anda ha kadi so yiyanimi kanko woni baaba a faami so yiyanimi debbo ma jamma makko nangat ngata kanko lomtoroma joni yeey gallo jehen Dakar an mawni furni wuɗani wi jaw sa jaaɓi ko mami ƴew no madirde ɗum dal haala ɗum par ce que aɗa wonde mijoji ɓutti dole je vais voir mami ƴew hono fota gasirde ha ganduɗa hoore maɗa ko mbiɗa ko mbaɗen ɗum par ce que min ala ka jarnani Kumban Dias hay Dias ya ɓurdum Dias Kumban mata mesaɗale garaji ndewata e ma wona ko cikkata ko de asu an kam ko layset ma tan joguiɗa ko sikku cikkuɗa ko de aɗa ara aɗa sernda aɗa sorta a serndi ɓiɓɓe yumma a serndi yaadoɓe a serndi sehilaɓe a serndi debbo e gorko mum an kala to pusu waɗi kala to ceerago waɗi a limete ɗon wuuro fof ne andi no mbaɗa wuuro fof hande ne dogma an ka ceernowo ka nafiki ka fi jooɗo yaaduma wona noon wona ko cikkuɗa o far mboɗo mi yaha mbiɗa e wonde min koɓe kaɓa hen mi asma mi uppumaɗo o joni e galle he wona ko cikkuɗa ko de hotto gullete kadi mi wiyanima haydara de a wiyanimi haydara koye noppam lowɗa far mboɗo mi yaha horman ceernowo o maftuɗo an babba ba asuufu oɗo ko nafigi ɗum mawni dota de fenade ɓe naafi gagal e riba wattu hen riba e yimɓe kalis tege o ñaami o gasi ɓe ko fusoɓe ɓe ko serdoɓe dara woppura soɓe cikki galle men o mbawi serdude ɓe mbawa punti koye men wallahi punti koye men o mahani hoore wawa fusde woppura ñaamde woppura ala koɓe puɗɗi ɗo saka ɓe gara ɓe mbiya aɓe gorto eɓe gorto wallahi galle ko galle men wallahi en gona nawdiraɓe ke ɓiɓɓi yum wallahi ken ɓiɓɓi yum woppumata saka mo ara mo serdo naafi jarani moɗum ala ɗum fiyatkum ala fimu tino ko oɓe fiya o fi ɗum ko yoni o ala Minen gueɗo wi ala haaju ala hamu ko sorsortani jiiɓa galleji no fusa ɗumen o kay ko fi ɗum ko yoni ala ko mbabba de accu o moƴƴani woppum kono ɓeɗo ko dogate woppum wartefto e moƴƴani e ɓuuro way ana serda tan har hen haala laysen ma tan coɗɗa woppu ha wiye jarɗa fo aɗa taƴi accu ala ɗum ne muusi cum haala ko ma ƴeewe so tawi haalullaji ma kam ko haalullaji peeje moƴƴi jogina mais mami ƴeew so Allah jaaɓi inchallah wawi wonde fof ko gollirta kala wawi wonde ko gollirta Ini kamu kan jodoh. kon bama Aku kalis. faɗɗon seeɗa ande won goɗɗo dama ɗo wi ko an sohli won goɗɗo dama ɗo wi ko an sohli wongon dama ɗo yiko musu wi ko an jibi ɗum woyi ko ɓiya a ko ƴewata ko ƴewata Anda dia bar. Ah. Dia dapat phone dia ni. Dengan ada mana? Nen ini mam ni phone dia lah. yuma yuma ko watta yuma ma jaay ko watta yuma ma jaay ni ko ko yiti ngal te to wutal ni to ko wutal wala mo Dia dapat phone sa dia yi ni. ni mo yaari Dia dapat phone dia ni. sa yi ni yuma o mai ya yuma ni mai ya ko pe
tan mi nani ko gaari ndesade ko on ko tuuɗo o wiiɗo koyngal ma an ka neɗɗo jaf hoorma on fuuɗu o saji maya an so wonan ka wadira kono koɗaka e ka defokade min gesi mawnade wona tan hami yiiɗo koyngal ma koko neɗɗo bonɗo maɗɗo ɓuuri on ɗumi koye ko woni o wiyam ko hande tan moƴƴe e ko ganduɗa hoore maɗa ittade ɗum watta e nayi mi haalinomo de wino joni mbiye ko huywete neɗɗo laawol ya ɗacciya ma laawol jogo ɗum so Allah jaɓi jeeyagal e jaha Dakar ma foftani sa yiɗi Dakar so yiɗi abbademo apportant par ce que anda to gonɗa toon toon ni ɓuuri wonde foftere ma ene ɓuuɓani hoore mum yeey gallo daña jaam dañen jaam sa jaɓi d'accord ma en yiw ɗum kono noon oɗo ko normal yeepa makko ko normal komin jibini lacci weli métti ko ya yeewi wiya lacci min ko yeey gallo fofta inchallah ko mbiɗa ko mami ƴeew ala mum ƴeew min jinmi ko mbiya kam mum yeey jehen ala mum ƴeew gueɗe ko ɗi suwaɗa yeeyi min kam ɓarno suwa yat taw rekkilde mine yaay a yeeyat tan jehen a yeeyani sa yeeyani mo jangowo ngal ƴewɗa ko dañcaɗo ko a dañca toon sa dañano ɗum toon a arta ɗo donc a jaɓat ko wimen ko jeeya gallo jamron yeey galloji hen ko mbatta ɗo ko jiiɗa ɗo ko dañƴa ɗo wona ko min ƴewanda sa yaani am kay gasi hen kadi yeey gallo d'accord mami yeewi wala sade ko ni en pamodiri so ƴewɗi tan en pamodirat d'accord ala probléme eyo anon ka ɓuɗɗiɗ mawɗo hoore ma nde nan yahde hay hoore wotere hay hoore ma nde yiɗde wonko jiɗata ha wallude ni bon peut être ko aɗa ani tan yidamne ko mawne maɗa feewi kono to kadi a yurnoto kadi ko golle ɗo gontade mais ala probléme galle o mami yeewi so Allah jaɓi inchallah wona ko noon ɓuura ɓerde mum ko welma dago ko jiiɗa ko ɗum wonde jiɗi merci beaucoup sa yii gallo tan gasi so mi yeeya galle eyo mi yeeya musadɗo oɗo mo toto natti gallam heede welaka ɗum o garɗo ɗo hannde o koto wattu gueɗe mbaɗi noon ɓiyam eyi d'accord mi haalni woni oto ɗumin ɗo e kono hay so waɗi ɗo kadi ko ɓiɗi ala suwa tan eyi d'accord eyo ala saɗen mami yi kam Assane Syly après ko jeewo galleji yewen mbila mo jeewo galle o salli an tan fami koye haaji ma jooɗimi sa pori tan en jeehi no ala saɗen min ko mbimami ko gila hiccanki ha e faade ñande ngew ko noon ko ɗum tan kala ko jiɗɗa ko ɗumen ko jiɗi ko ganduɗa fof ɗumen ko gayi yen ñalla jaam joni ya liccito jeeygol galle ngol accaɓe ɗo moɓe liccitan koye mabɓe o gorko moɗo wawi liccitande hoore mum ɗo e d'accord ɓuri woƴƴede noon hakkude ɓe ma oto woƴi ɓesgam mum yeey gallo ha para no wowo jeeɗe ma ala saɗen ni ko mbiɗa ko temi jaɓi eyo